ونعوذ من شر الأنام بربنا والحاسدين وما يروم لئام وقدمت يا رمضان يا caggal yettude jettuɗo hoore mum gila jaddowo woodani e julde hoore mum gila lundiɗo feeñani juurade babano bandial inna wiya cheikhu tidiane emin mbiya on jammi kisal ummorade jeeɗo jammi kisal yo wona moon ko jammi kisal ummorade jeeɗo jammi kisal wona amen amin ya rabbi jeeɗo jammi kisal yo allah rokken jammi kisal ha ganden ko woni nafoore jammi kisal en gandata ko woni nafoore jammi kisal so wona ñande kucciɗen jeeɗo jammi kisal o rokke en jammi kisal holko woni jammi kisal weeli allah subhanahu wa taala yo allah waɗen e welede muɗum en garti yewtere men sukara korka ɗo e tel men tel bedde e gardugol opama hande noon garɗen ko faati e ko wiyete sadak ko ganduɗa ko koko soɓete e nder lewru korka ma en kal heruji ɗi ganduɗa sadak ɗi sakkate e ñalawmaji kala ñalawma hol heure cakkateɗo on saaha noon inchallah so tawi jomum waɗi e korka he ma jomum dañ ko ɓuuri ko ganduɗa so tawi waɗino ko adi korka walla caggal korka kala neɗɗo mo ganduɗa cakkiɗo ñalawma ko wiyete dimanche woni mana ñalawma alet guittiɗa hunde cakkiɗa hunde nde no fotiri foof ma won mo neɗɗo mo ganduɗa saaha nde nangue fuɗata mana dimanche saaha to nangue fuɗata hedde 8 heures walla 8 heures moins guittuɗa hunde cakkiɗa miskinal ma Allah rokke an baɗowo ɗum o woni cakkotoɗo oɗon heure e chaque dimanche ma Allah rokke wonde jabanteɗo duwaw kadi ma dañ ɓuural manggal to Allah hay tagore nde hay goto wawa andude ɗum so wona rasulu sallllahu alayhi wa sallam ɗum ko ñalawma dimanche ñalawma altine o so tawi jomum sakkima hedde beetaɓe mana hedde 10 heures faade yeeso so tawi jomum sakkimo ɗon Allah jaɓanamo dendagal golle ɗe o golli kadi Allah gandanma yoɓamo wana Allah humtanamo haajuji makko te kadi Allah fewna alhaaliji makko aduna e lakara ɗum woni ñalawma altine saaha ko wiyete beetaɓe so tawi neɗɗo sakkima hen hunde no fotiri foof on saaha ma Allah rokkum ngal ɗon gueɗal ñalawma talata so tawi neɗɗo o sakkima hakkude ñalawma mana hedde midi en ineren ko hakkude ñalawma neɗɗo toñowo ala ko wawi e makko jamais de la vie ala foof neɗɗo toñowo so lamɗo mum so ceerno mum so bambaɗo mum so torodo mum kala ko neɗɗo tan wiyete o ko toñowo no wawi siforade foof ala foof ko toñowo wawi e makko kanko cakkotoɗo ñalawma talata hakkude ko wiyete ñalawma kala neɗɗo cakkotoɗo ñalawma alarba saaha de yimɓe juulata tisbar saaha nde tisbar juulete guittuɗa hunde cakkiɗa wadde an e aduna ma bilejo debbo ala ko wawi ma bilejo gorko ala ko wawi ma bilejo gandanma gorko bonɗo ala ko wawi ma debbo bonɗo ala ko wawi ma kefel gorko ala ko wawi ma kefel gorko ala ko wawi ma ɗum ceerti wa najji man yuhibbuna lillahi wa man yuhibbu bila tanahi haw wi wa naudu min sharri l anam bi rabbina wal hasidina wa ma yarumu li am ɗum ko ñalawma ko wiyete alarba ñalawma noon ko wiyete alkamisa sa sakkima hakkude tisbar e takusan mana tisbar ɓenni takusan soit arde 3 heures 4 heures cakkiɗa ɗon an hay goto wawan dardem ko wiyete e ñalawma takusan ma Allah jippini ema hunde nde holɗum ko maale iman billahi ma cellugol muɗum Allah waɗa e ma barke waɗa e ɓesmu ma barke waɗa e ko pagguiɗa dendagal ko pagguiɗa barke Allah yañanma arsugue ma waɗa hen barke Allah rokkuma yiɗede waɗa e ndeɗon yidde barke ɗum ko ñalawma alkamisa ñalawma ko wiyete aljuma so tawi a sakkima caggal takusan Allah ene yaafo bakkutuji ma Allah ene jaɓanma ko wiyete duuɓuji ma ɗum woni aljuma caggal takusan tawi ko ñalawma aset cakkiɗa saaha nde nangue mutata saaha nangue muta ñalawma alet cakkiɗa hen ma Allah rokke moƴƴere aduna e lakara Allah nannuma aljanna be gayri hisabin taw a hasbaka wadde teddinen sadak ko adi korka e caggal korka ha tenti e lewru korka yo jam Allah kisal woni meɗen enen heɗotoɓe enen heɗeteɓe fa ahmadullah ala intihaihi ka hamdina iyahu fi ibtidaihi fa nasalullah bi mahdi lkarami salatu ala nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi zawil huda wa kulli muslimin wa man bi ibtada sallallahu alaihi wa sallam